Korka Galle Seck. Korka Galle Seck. Bismillahirrahmanirrahim. Aku jaaɓi ki ɓuri hay nder cuuɗi ɗi ɓuuɓi anndi kam waajo min anndi tawan ko woni fof tawar mono ɗaani min gasi mi anndi no wiyata ni ɓuranama o galle lerte ene wuli ene heewi haala hannde kam miɗon dey ɓaade mon nder hay ɗo acci neɗɗo haɓa ɗo maniyel mum ngel sana ɗum so yimmiɗi miɗo yara mi yi tan kam neɗɗo haɓa ɗo maniyel mum ngel ɗo peeje ko minen aynaaɓe rancita ɗum so ari ɗo jooni nde yaraw yemanoyel ngel tan neɗɗo ɗum te njiyon wulira ɗo jooni kono soromel ni Momot, no, come on. Momot, apa nak ceram hal? Coba gak jual. Ijo. Kamu sih. Amar wana kuar. Niara non. Ngom koy buftadi. Niara ngom koy buftadi. Acir manam wattoñam. Ban, kuni an. Abala lo atto tamini ngam lorli kam. Mimi nimtira ngarno wattaj manam. Mina lepti kam. Ala kalis hay to. Allah. Ayan. Walla min ndiyam ngi. Anjo, ndo holko nafarma? Holko nafara kam? Ni tamma hay. Hol ngeen heegi gonnomi koye wisade Wona mimmiɗo huuli Allah noon waɗa sikku mimmiɗo huuli Allah ko korta ko tampata ko ɓuri hewde baraji e diina ɗum ɗo ay hunde nafata eyyi joni aduga wonanta wona ñandan mi fiima womere gollo somi fiima nana mayan ala maydi kam mi yiɗa ɗum ɗa hakkude ma e Allah so yiiɗi hankay walla mi bagage am hakkude ma e Allah toon de wi to sa andi hakkude ma e Allah toon hakkude ma e Allah toon kuɗaɗo aɗa waɗi ɗeɗo paɗe bayrude ɗum ɗo ndar tino ndar hankay huula Allah tan ko gonɗa fewnu ɗon ɗiɗo coursaji ma gollam puyɗeji Allah yoɓi kam kay Allah yoɓi kam mi am jibini ɓiɗɗa resi gara mbiya kam Allah yo